Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe funnange hirnange rewa worgo ko woni hen dewol e gorol woɗɗiɓe ɓadiɓe goto kala e mon ɗo woni wiyama ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Eɗen gandi gila 16 4e mois 2016 eɗen e golle jangde ha yetti 16 4e mois 2026 keɓɗen duuɓi sappo ndeke eɗen gandi wona balɗe sappo gonduɗen. Eɗen gondi jamma e ñalawma, eɗen gondiri Allah e nulaɗo muɗum, eɗen ballidira kadi to Allah e nulaɗo mum ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Noon eɗen gandi ñalawma 26 ɓennuɗo o 27 kay ɓennuɗo o mi habrino ɗum ko adino yettoto kabrumi on wonde dendagal galleji men nayɗi dental diine kabruji pular nanguitaɗi pular arab en lawƴe ha laaɓa cer nde wonno koye gurti faya wadde lawƴe ha laaɓa so gasi lawƴede kala gartuɗo ande o ko jiɗɗo jangude kala goto kalɗo wonno ene andi ɗo wonno kadi ene andi ko wiyano no wiyano wadde wiya kala gartowo artira mbaadi jingude e wallude taw wona tan mbaadi wiide on jarama jokke golle. Minen kay eɓe jokka golle hayso mbiyani noon ko hemin goni jokke golle kay jarani haalde amine hen oɗon gandi amin jokki golle ɗum jarani haalde jokke golle ko hen kay min goni jamma e ñalawma ɗum kay jarani haalde jari haalde kay ko onon garan jokkon golle onon kadi min jiiya onon keddi minen kay amine hen jamma e ñalawma oɗon gandi ko arata toon ko so golle ngalano arata e mon so windama ko golle so filmama ko golle so waɗama audio fewnama ha fewi ko golle nde kadi en golle kay ɗe gara mon jamma e ñalawma wadde min mbi tan ko yon nan haala jaɓon haala gandon ko galle golle kadi galle golle endeni galle golle ɗe on kollama wonde dental diina nani ala e mon majjuɗo ngal dental diina TV oɗon gandi ngal duuɓi sappo e gonde maggal o gandi ngal ona Allah jingani on ha ujunnaje sappo neɗɗo e capantati neɗɗo lombima nder maggal e ballal Allah arde notitade moƴƴere ne lombe hen oɗon ƴetta oɗon janga oɗon mbawa ɗum noon oɗo numéro ɓooyi haalede wona wonde on gandamo 77 906 14 81 o keɓere ɗum mbaɗa wawi to so wonno jangde wonno o huñama kadi oɗon gandi web no woodi oɗon gandi WhatsApp no woodi ɗo woni WhatsApp makko o moni kala baɗɗo hen hunde rewa e WhatsApp he ara haala komin kaari gonɗo nokku kaari jangowo hen waɗi hen ballam saabi Allah yo golɗe jaaru yeeso eyyi ɗon yoɗirta waɗi hen ballalam gonmi ko dental diina TV mbeɗa janga mbeɗa naftoro min waɗi hen ballalam yo golɗe jaaru yeeso eyyi joni noon ɗum ɗon ko bindol windi ɗo golle men ina puɗɗito ɗo noon ko masigo bonni ɗo kono wonɗo ko puɗɗito golle men ina puɗɗito ñande 6e mois 2026 gandiren noon ko janggo hawrata aset janggo o hawrata inchallahu taala ɗo windaɗo ko kala ay jiɗɗo ko ɗo woni ɗo kala jiɗɗo
jokkade heen kala jiɗɗo jokkade heen windaɗo ay bisimilla mum hay gooto faltaaka heen ayde daga suka mawɗo debbo gorko o wi noon so wona ay ɗo kadi o acciɗo aaporɗo so wona paltiɗo hoore mum eyyi wadde windiɗo tan ko golle men ina puɗɗito ñande 6e mois 2026 hawra aset janngo o kala jiɗɗo jokkade heen bisimilla mum hay gooto faltaake heen so wona paltiɗo hoore mum ɗum windano ɗo kono noon masiŋ o noon noko weddi heen noko mankini heen onon kam ɗum wonno faandara bindol men golle men ina puɗɗito ñande 6e mois 2026 kala jiɗɗo jokkade heen bisimilla mum hay gooto faltaake heen so wona paltiɗo hoore mum suka heen mawɗo heen debbo heen gorko heen ko jiɗɗo min mbi kaldata an jiɗɗo o min kaldata ngara bindoɗa naata hade janngo yontude tawa a naattiɗo jiɗɗa wonde ɗo dental diine no woodi no wano ustaaki sowona ko ɓeydi dental kabaruji pular nanguitaɗi no wano wayi sowona ko ɓeydi ustaaki dental jangde pular arab noon wonno koye gurti ko janggo ɓamtata inchallahu taala kadi darsuji goɗɗi kadi garanoɗi ɗi foof ko janggo ɓamtata inchallahu taala kala gonnoɗo heen kadi majjira galle o weev nani wasmana nani a waɗi heen westere muña moga riya ɗo woni WhatsApp o numéro makko nani 77 906 14 81 ngara kaala indema yettode ma mbiya ko min kaari gonnoɗo nokku kaari wattam heen nuldi ko wiyano ko a majjani ko addete ko a anda noon ko watta heen ko ngara 77 906 14 81 min kaalanma nana jaɓa janta heen a haalanama a nanani a jaɓani gacceɗa ndeeƴa an jeekalma moftoya ñaama dole jam min kadi min kalanma sarɗi amen ene welma jantodira amen gollodiren eɗen gandi kam kala ko mbatta e gollal ko ma kaldeɗa kawreɗa saari oto aɗa ɗanno ko ma ngara kalanɗa paaso ko joɓata bersa pasma naweɗa a ari e nokku ñamirde a haalande plata ko jarata jaɓa bersa kaddanɗa plate ñaama wona ko noon wayi wona a ari kadi e gesa ka jiɗɗo remde kalanɗa ko jiɗɗa remde ko so gerte so gawri so naggam jaɓa ɗum jaaha coodoya ko jiɗɗa remde ko gadda noon gawa wona kala hunde ko noon wayi anne ɗo ko jangde wiya ko nokku jangirde ene woni ko waɗete heen mbaɗa heen badgol ma ngol mbatta heen ngol ko jingere firata sabu somin goni ga minen tan amin jaɓa courant wifi connexion e geɗe goɗɗe komin yimɓe ñamoɓe yaroɓe nafata noon ko onon kadi wonɓe toon ɓe jingo noon galle golle ɗe so wiyama dental diine TV ujunnaji 10 neɗɗo capata neɗɗo timmani konu yenti hen dental diine yenti hen dental journal yenti hen dental pular arab ɓe foof ndenda donka dañde wallude gollal ngal hangal yuɓɓa sinno hande ko wiyano ko no wirano ni télé darima télé saabu eɗen gandi ko golteɗo ko gol télé oɗon keeɓa kabaruji nanguitaɗi ha feewi laaɓi ceer ala cuuƴani wona amin nanguitano on RFI 7 heures 8 heures keɓon ko balla Allah wona saabu RFI o e woodi ganduɗa ko miskineɓe ngala connexion ɓe ballama wattama audio wata min balli RFI
min balli RFI kañum ne waɗanama audio saranama e dente ɓenne keɗima RFI hoto keeɗi RFI o kono watta audio nde fewna ha fewi yettiɓe ɗum ɗa no wiye puɗal nangue min gara min pudda hen min nanga noon ha feewa min gaddana on audio pewɗo labɗo ceer yetto on ala cuuƴali ala hay hunde keɗoɗon kennumen bandiraɓe moɗon wona ko balla Allah min wadde min balli dental fulɓe wona min wadde min jingganiɓe wona min gara min janganaɓe joljole ha moƴƴa ha feewa min dottotto on audio ji keɗoɗon koɓe kalanno ko koɓe jinno yo nane ko koɓe jinno yo faame ko yetto on keɗoɗon kennumen bandiraɓe meɗen wona min balli enen kadi min jaaha kadi piindi ko arata toon ko e émission ngaji oɗon gandi o majjani nanguite fewne ha feewa yetto on keɗoɗon kennumen bandiraɓe meɗen kamɓe waɗɓe ɓe ɓe mbaɗi ko ha heeɗe naftore min mbaɗa feere ɓen nder ladde ngala connexion ɓen nder ladde ko remoɓe ngala connexion ɓen nder maayo ngala connexion ɓe ko ɗanniɓe ngala connexion ɓe ko sukaɓe rewɓe worɓe taw ngala connexion ɓe newnane ndiɗon mbaadi fewne ha feewa adde nanne e portable mum waɗa tata naata gasi wonto audio yetto ɗum heɗo radio fulɓe heɗo radio RFI ara heɗo piinde kadi atta kadi 1 heure min gakka min nanggano on kadi kabaruji 1 heure RFI 1 heure fulɓe acti pular min nanggano on e ko faati e gueɗe pulariyankoje gonɗe e radio ji men ɗi ganduɗa ene waɗi radio ji pular min nangga ha feewi gadda ɗon gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗon o majjani ko haalte ko fof ɗon kucciri on ndaara ko kalami ɗo ko gandal wona tan yidde fefindade konngol min gondemo guila 2016 amin puɗɗum ɗon ɗen gaggol guila 2016 ha 2026 duuɓi sappo amin mbaɗa noon amin nanguito oɗon jiiya nden somin nanguito ko jungo ma mbatta tan jagga ha tiiɗa jungo ma wuula jaw awa accude hande weeɓi hande weeɓi ceerno nden ɓurno tampude so namdi to Abdoulaye Sare to Abdoulaye Ghaliou Ba en nden ko fedima tan mbatta nanga ha tiiɗa hande ɗon ko waɗi ko kandere tan mbaɗɗa kanda daganma kaala ha tampa bettoɗa ɗum wona ko balla ari nden min natanno ko e nder nguleki e nder oto min coko ha tiiɗa amin mbani cebek amin nanga nder toon sowona min gayni min ngal jatinta Allah ene nawna ene ɓeydo newade ha arti joni e gueɗe goɗɗe ɓuura nawade saw en jiiya newuyaji ɗi ganduɗa ko ma mbaɗa abonné keɓa ɗum ma cooda jawdi ma mbaɗa abonné e nder maɓɓe keɓa ɗum mbawa gollade ɗum ɗo joni ene wayi yodde koko fewno ha feewi ko fewni ɗum wona minen ko masiŋaji tan cotteɗi nanna jawdi ma ɓe dokkuma application wona heɗa golla ko wayni joni ñande fof eɗen jiiya jangde nde ne ɓeydo webde min pewna ha feewa min gadda ha feewa min mbaɗa feere holno jawirtono wawde an gonɗo ladde an jaɗo gonmi an jaɗo gonɗa min baldirama ha mbatta yide bindol mbatta janggude mbatta wiide il faut yimɓe ndewi ɗo mbatti winde mbatta janggude heɓe ndewi ɗo taw ko hay an jiyatano hande aɓe winde eɓe jabto ɓeɗe winde eɓe jabto ko waɗi ɗum ko nande jabde arde ɗum noon wadde wona politique ɗum ɗo wona politique ɗum ɗo ko gandal ngalɗo gandal noon ko jangguete kala ko jangga ko wawetake wadde Allah waɗi min ndeewi e ngoɗo weeyo amin jirlo amin ƴeewa kala komin jiiye ko nafata min gadda noon kala ɓurata weeɓirde mbaɗirano yetto on min ganda jamma min ganda ñalawma min ganda nguleki min ganda ɓuuɓol min ganda amin celli min ganda amin cellal kala tan min pini amin yiɗa arde e rendo min ndenda mabɓe komi jogi ko wadde onon kadi so nani haala on jaaɓi haala on garat mbaylen jaɓɓal beele Allah walla en keɓen kaɓorɗe men ha udditen radio men mbaɗen ko jiiɗa wadde hen ko gueɗe kewɗe jiiɗama waɗede min mbawa yaade saabu saha portable wonata mamin cooda ordinateur bona mamin cooda
geɗe goɗɗe ngara ko foti waɗe abonnement e nder weeyo momin ƴetta haalis min mbaɗa abonnement min par lewru amin joɓa lewru jiidaye courant wifi connexion fof mo heɓe ɗo gandi ɗum adan min joɓatno ko wifi o ko 26 900 ɗe balɗe noon waylama wattama 24 900 on yi ujunnaje 5 manque nogas wifi tan ɓolo courant suwa arde connexion suwa arde appareil nanguitere ɗe so waɗama partage holnaki waɗa partage ngal ñifa fof bona waɗa kala portable ko nangata ko connexion mum banggue ngalɗa waɗana connexion ngalto connexion ngalto connexion ɗi nanga ko nangate ko goto fof nanguya ko nangata ko so nangama gasi kadi tawa ɓurti kuppe fewne moƴƴitine ha moƴƴa fewne ha yaada e keɗogol ma an keɗotoɗo arayma waye tableau oɗo ngol lefol ko ɗum woni hen jawa famde ɗum ɗo ko waktuji naggam ɗum ko naggam ɗum ko naggam ƴettoma ene newi hay sa ɗani waɗa finna tawa fewna ha fewi gara keɗoɗa ƴetta kennoya bande en garta mbiya on jarama jokke golle min beltima en nanni car ɗum ene nanni haqqille an ya daw keɓa kalma mbaɗa e poosma ɓeskuma bandiraɓe ma minen noon min mbiyata min jeyaka e moɗon amin darani on jamma e ñalawma min pewna ha fewa min gadda ha yetto on wadde somin kalani on jaaɓe somin kalani on jaaɓe ko jobdini addata min keɓa kala neɗɗo ligguiɗo ko joƴi ko dañde hunde kala liggotoɗo liggol ko heeɓa wona ha wasa wona kala neɗɗo pinɗo daɓi ko dawnu ko wona mere min kadi min pina min dawa min gonda e mon ene hanno somi pini subaka law on jogui weefa mom ɓawmon gandi oɗo ko amen jeeya ko joom galle min ƴetta kaccita min dokka waccude o dawa bottade min dokkamo bottade ko wutti wona tawɗo min gondani makko weefa no woodi sasa fof weddamo hunde sasa weddamo hunde aronde rende wona hunde ko gaccen haal kadi ha ko haalda ko ha lewru maaye kadi woni hede koye min gara min kaala gari gadde yoɗani ko weeɗi ko dal a ari ana jaɗanma naat so lewru maayi woto fota ha mbiɗana ala e majju lewru maayi hay goto e majja lewru maayi heddi noon ko ɓeɗo keɓe ko lewru ko 2 faade 5 ɓe keɓe ko 5 faade 10 ɓe ko 10 faade 15 ɓe ko 15 faade 20 wadde guila 2 lewru ha lewru maayi kay a dañi wona ko joɗɗa ha lewru maaya ha wondu maaya mata ida yaɓ ceerno nafa kam ndu kam nduɗo kam ndedo maayi mi heɓani wondu ndu mi heeɓi mi yoɓa ko ndu e ndu mi renni mi yoɓa law gotol eyyi kono ala joɗɗa tan ndeeƴa ay addana jamma e ñalawma so dawi noon lawƴama noon masuji teltel welani en garti kadi bisimilla meɗen janggo eɗen ɓamta golle men arɓe ɓe fof bisimilla mumen ɓe garani ɓe kadi yiɗɓe arde bisimilla mumen ɓe yiiɗi arde kadi pelataki jiɗɗo arde bisimilla muɗum arde naat mo yiɗa o felataki numéro mon nani 77 906 14 81 ko janggo inchallahu aset 6 mois 2026 ɓamtaten golle men an jiɗɗo jeeyede hen no gara law bindoɗa hade janggo arde natta cabboɗa cooda carnet ma bikma ɓallina so jangde yonti windama ƴetta kuƴol ma mbañira jangga mbawa somin yonti jangguinde min gara min jangguina o kay gara janggon ni foti jangde yonti min jangguini on janggani onon koye moɗon ala mbawi moɗon min mbawi somin gari min jangguina fodde amin nde ha fota min binda ha feeɓa min kaala ha gasa min dokka on min jahaji amen ɗon kadi jangga mbawa kala mo ganduɗa yiyata hay batte e bindol pular bisimilla maɗa kala mo yiyata hay batte e bindol qur'ana arab bisimilla maɗa gara gadda kaye ma bikma ɓallina so jangde yonti bindanaɗa windandema fonde ma ƴetta mbañirɗa jangga mbawa a wawi ko an jeeyi mbawkama minen mbawi ko jangguinde onon jeeyi ko janggude minen ko jangguinde min mbawi onon ko janggude mbawɗon ndenden ɗum min keeda jangguinde onon keedon e wallude ɗum tan min koye haalande on siftinde on kala mo ganduɗa ko majjiraɗo galle o
e ɓamta janngo 77 906 14 81 numéro o nani Yaya Ly. WhatsApp o so yiide WhatsApp to mbaɗa 77 906 14 81 ma yi Yaya Ly nanna hen so Orange Money so Wave so Western Union so mona gara ma yetto gara kaala indema e yettode ma ko ɗo jiɗmi wonde dental diine walla kabaruji walla pular walla arab gasi walla jiɗmi ko an jiɗɗo wonde dental diine TV jahata ko YouTube binda dental diine TV kala ko wonno ko adi ha yetti hande fof nan to mofti yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah on gondiɗo nde wonno kadi haala hande ka nanon haala jaɓon haala ndenden jingen ballen poolen ndinden ndenden jingen ballen poolon so min pini min gara min golla on so pini dawon on keeɓi kala mon ciftore min hen seeɗa on keeɓi kala mon ciftore min ciftori on ko amen ko yo Allah ko en noon dañde kadi mbaɗa hen hokke en cellal sembe kattanɗe bawɗe adugue jaajƴo cellal kewgal balɗe juutɗe battane moƴƴe nde waɗi Allah jaɓangal ene fof guuren belɗam sen mayde men yonti yo leel kawren aljannaji o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam aadi men janggo aset kala jiɗɗo janngude ara winno gila law haɗa janngo arde mbiyami haalanaka a haalanama nan jaɓa gara no mbiyeɗa no mbireɗa ƴetta WhatsApp ma mbaɗa vocal ma numéro o nan ɗon gara kaala ɗo jiɗɗa wonde ɗo naata ɗo gano deƴƴa ndeeƴa jangga adduma ko jangde so jangde yoni jangga so gasi dawa gasi gaccen galle o deeƴa taw wona camal wona koto wona politique wona e hunde on puntaka jawɗele mon ñamaka e dow mere ko gandal addi on ɗaɓa gandal oɗon mbaɗa hen fodde mon mbawen dañde ko en deeƴiɗi ha wawi janggude ɗum wona goɗɗum wassalam alhamdulillahi rabbil alamin